محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد أتينا مودين كونين دولا إنا كونين دوي نانتي مودين أو كونيني مودين أو كونيني أو غانتنا ati wa duwanoda iwo nyagana duwawuye ati keri modin pari nyandiriti ati daxanga modin maxa sare koli sare goli ati ke jumariyani non daxanga ati do mamma sali ido kendigamu ado kaba ati nangiri hane yerdo kota ke naxanga ma Allah sa ina katu gemme yere jiara ke gana dangi yerro kota ke na kayna warro debu kuytelle ma katta juman ko tan ina katu gemme no sare koli daga ke ata onu kota be yerro kota ke na daga honne ina da kota nge mundino ati nyagali mo siri igara sarihinu nyere ati nyagali tikenga mo siri iga kadu jama ke nyini raiga ni tijani gan konden taloko kundi nyagali ati sarifu ngara kebe nyaga nanti jiara ke nanduwi da kuro arla na barkindi ati ko kenni ata bo duwa nganta wasene khairin kenta wasene ka ti jiara ke abaraki bo sarihu ngata we dingirabe kempaga barki akundu ati ho gana nyanga barke nyamurunu angana ni barke murnu hodi anna murnu faren dingiranya sallallahu alaihi wasallam agana ni faren ka bonchongu ngana tawe dingiranga ago barke en kempe no nyaga na nyanga barke murna su barke muran kem pampai no nyai abo serenke am bonchongu ngana ni dingira su anna tu nanti angkam bakile ngano am anchumpunga dingira su mankatinga dingira su am pakile ngano bo faren chumpunga wabatu kedi yere faren pakile ngayere ata duwa unga yere abarke nga dental kedi yere ati alhamdulillah rabbil alamin silami suga yere modin tiwasu kunyin bana su tokonda jammu ewa modin parenda kunyinde nda kantanden kiyeni jama kesui modin ngo kunyini awo kantana awa duwa no dangani awo nyaga na duwa on kai modin nga konno da harsanan to na hokka hudrogote nga o dinan kibarenga o kukunda Allah tiga de o daga nyokura Allah tiga bo harmarem o susu haga duduñi islaminu nyai geli o kisimano habanu mawo o gono isu islaminu nyani kenni Allah tiga en pokore nya tubur banen todi aga to kebe tabane suga anna duran drogoto anna drogoto anga kebe kamma annan naganin citina topodo siri bona tuguti dina kyanando Allah naganga bo Allah gati dan tagado dina ke sababu nyai hawreni kende haju bani ka hayam pajunga kundu dina ke bana nam pajunga haji tana summa kanyam pajunga kita angana nyi duna ho dambe dabarne anken nake murnu akuranga katunan dina ke adabarni mogobe gelanga na nyanga sokonoa gelanga na anga naganinia gena nyanga terene aga gana nyanga nyana jagundana nyai agana nyanga yaginia agana nyanga jidinia nancare agana nyanga karangundindinia kebe su agara kontan na kesunyana kudan nan katandina kya dabar na gemundina sironde kenni kudan na dina kya sironde bo anke ngani harmare me nyambire na anka kana biran kalla anga ko walla ko gollube no suyi manna kunda bariya anga kube no ka gollini
anna kullam pajunu kudi kadi mbaɗa ɗum kadi e haajuji musidɓe ma anna ille arono misilmon pajunu ndi kadi deke an ko mbatta ko fof jaxanke nga keɓe suñana ha moƴƴina diine ma o anna ken dabarne ata kuranga katunan dina ke a dabarne saɗa famiri ni agana ñangana hinum faamu kundu nanti gollu kusuna do kuranna dina ke a dabari diine o gardinta kendi kuna annan kawa dina ke a walla kane anna wara hoho kane dewna hen haajuji aduna anna duna haaju kuttuncu wardo dina ke ana dina ke wa kane ko diine o woni haaju o bo dina ke ayene haaju ke yimme yimmenga haajuji aduna ɗi haye duna haaju kuttuku ko ha moƴƴina diine kunniyata kuuɗo anga katunu dina ke gemundini mogoɓe na sironde deke noon jaga kuna haaju diine o foti wonde yeeso jaga dina ke haaju ñankawa walle kane haajuji keddiɗi ngabbo hen haaju kuttuku suna wardo dina ke battenga kono so tawi a weñi ɗum ka gellangana hara wanda yillan kuppa a bima haajuji aduna ɗi anda duna haaju nun anda kuña wara kane a ussima e haajuji diine he anda dina ke haajullagana ken anda hobogu kengana kengara halle ɗum an kadi gonɗa koye rokkude seyɗani sago mum e ma awreni an pay awa semben kinni setane yan kamma sabu kanko o yiɗi bo setane kellingum pay keñay koye a welsino diine ma nantan nan parati dina ke aɗi donno kanko kam o andi ko ɓiɗiɗo a kendatu nanta ken paga jongi a kundo a haga bala ko yiɗi neɗɗo o koyo ɓilo a ken kaga makori hadamaremme hogani silamiña an kanan bala ko imogo key haɗata neɗɗo ɓilade tan noon ko tefata diine mum ati hiɓe gan kabana a balana annan magaña ko setane mogo a ken nan nan tigiti dina ke anna wara kane kanko haaju makko tan woto neɗɗo toppito diine mum keñani ibulisa haajum peti hohoya ganta hadamaren men nan parati dina kede aligunni key mbane ay annene tawde allah haalnima wonde seyɗani ko gañoma bo allah gara ko silaminuɗa nanti ibulisa no kon neñay o wi kadi ya rentomo a allah gaɗo yamari o silamini nan tona ɗum korosi ibulisay jaggir ɗum no allah wiiri ni a an kanan kawa ibulisa ragana ko allah gaɗa ñamari mogo ɓe annatu nanta andan kon neña hay dome ɗa diine ma annan dinan korosi toppitoɗa enɗam ma annan cumpun korosi toppitoɗa golle ma annan gollen ka korosi o ronka hefde lawol e ma ana katu ana wasego kille kitanaga rona mboɗondini mogoɓe nde wari fof aganari hakkati su o tawaɗa e haaju aganari ana ñanga haajuyi ma woni aɗa e julde ma walla angan callenga walla aɗa e wirduma walla angan irdunga walla aɗa e golle ma walla angan gollenga walla aɗa e jokkere ma enɗam walla angan cumpu sonneyogoyi wona o ala lawol e ma anañi aganari hakkati su anga golle kenga golle ɓe gan kiñana allahy ɗum waɗi mawɓe moƴƴuɓe gila ko ɓooyi keñani kirsi hana dangin to ngara ko ne anda farillaji ɗi iwa farlanuku iwa sutu subaka sogoba tisbar lagancara e salli hana takkosan nandaga wara lagancaranga ma huturonga ma saguho woni farillaji ɗi ko ani farlanuku wakati nuku karagi kam ñande fof wiya ko yawat kota so allah ɗo yamari kukunga nanti kota so manna ku karagi dabari sa waɗi keɓa baraji angani dabari anna baraji ko renkita waɗani keɓa bakkat anga ma dabari so anna junubu ko renkita ɗo koko dotta kenken ni allah anda kekkini kundu kadi waɗana waktu aɗa hakkatin kamali ndiya ɗum ɗo wiyete farillaji ko ani igatini farlanu wakati nuku karagi mawɓe moƴƴuɓe ɓe noon e kirsi hana danginto ku sersiruku eɓe gandi hakkude tisbare takkosan ene yaaji ikungatu nanti salli hanan do lagancaran naga e biranga kenga honne ko noon hakkude tisbare takkosan kem mogo kani na wutu huturo gero sago e lagancaran do huturo na walla lagancaran do salli hanan naga ɗon ene yaaji isuna kan late ñane me hakkude futuro e takkosan ene yaaji lagancaran karo huturo naga agana late ñane honne hakkude futuro e geeƴe kadi ne yaaji huturo karo sago naga ina kan late ñane geeƴe ha subaka kadi ɓuuri yaaji kenka na wutu sago katta na wutu sago nga katta subahanga kenya na kangille nan kota sui ɗum waɗi kenya sababun cigi ɗiɗo waktuji ku hakkatinu ɓeno agadi yirga kundu kala nde ɓe gonani e golle aganañi wakati su iganta golle su ɓe gona e zicru inañi jikkirun kamma pour hakkati nammaga dangi a kahu tewno ɗum dottaka bo ken makkini nantanna pakkati danginde kahu allah wi fadkurullaha kasira bo hakkatiyani allah ma wakatiray ama jatira tiyata on allah finko hogaɓe sabbihuhu bukratan wa asira on allah subhanallah in koni sogoɓanɗo nelle ak ɗum wiya ko yo waɗa tan ha heewa hari ken ka allah ɗo yamari a tona gabonde a wona dabari a wona gabeña dabari ka ɗiɗo waktuji kenya sababun ciku hakkatinu so ɓe mbaɗi farillaji ɗi ha ɓe gasni igana farilla nun dabari miga dugutata tawde ɓe ngala golle ɓe ndemoyani ɓe gaynoyani bo inta golle tanayi managani majula imadaga nukusu haade noɗo
yaade garan place uji yerdi gatelle garan place nunga digan kahununga walla ɓe jaha e fettoye bal wallahi watelle balon kati en do hotananga ɓe mbaɗi ɗon ɓe lomtini ɗon zicre ida jikkiru ñara gana remplacer kungol ndigan kahu konne do battendi mbaɗa astahfirullah ina astaghfirullah ngaben ko mbaɗa la ilaha ina la ilaha illa allah ngaben ko mbaɗa salatu ala nabi ina salatu ala nabi ngaben ko ɓe goniri noon e ñakunduñe kala gonɗo e ɗeɗo gueɗe sero sere ganañi ko hinu sikki kamma ɓe gaddat annora e nder ɓerde makko kuna annora hoore ñaritini ga yankandi nan condo mende ɓe guittat ɓiɓɓere e nder ɓerde makko bite suugan condo mende kuna bite binne ñaba kan condo men nam norol laade so tawi noon niɓɓere iwi e ɓerde aganañi bitan binne ngana bugu sondo mende ga annora dewal allah naati e ɓerde allah mbatten norol lage na ñanka sondo me kedi tan terɗe ɗe anna walla suhunu ku keta coftanat dewal allah suhunu ku suna kusa sahi katta allah mbatten posirenga so terɗe ɗe coftani dewal allah suhunu kagana igana sahi katta batiyenga ta so neɗɗo woni jangtotoɗo allah hadamaren men ngana ñanga allah hinña konno anga konno allah wonat jangtotoɗo allah kana kusa anka mampin ko anga allah hin konno moka allah kawa anka mampin konno neɗɗo woni calminowo nelaɗo allah sallah sallam serengana ñanga sallini faren kam manga kuñini anga kuñini nelaɗo sallah sallam wonat calminowo faren naña anka man kuñinda nanga faren kawa an kuñini so neɗɗo woni juulowo e nelaɗo sallallah sereme ngana ñanga sallini faren kam ma wakati su allah juula e makko allah na ille sallinanken kaman kam mambe ga sallini faren kamma ɗum waɗi baɗo woni no feewi kiyani serebe ga kega benda barne sa yimo an ngana warita o nandata ado serellanta kawono emo waɗata noon kebe ganta ke alhaala da barni rantañana bane ɗum gila ko ɓooyi kenya geli geli jaman panandi ɗum waɗi so julɓe jii baɗo noon tan kiyani islami nunga igana sere war serebe ga ken golledi taɗo kebe ganta ken kammata e tawa koɓe julɓe oɗo ko julɓe anañi islami ñani key kono noon oɗo kake wonno wayi e diine he kakega alihaala be dina kedi no ɓe mbayani hen aɗo ana kubanu kunta ken alihaala di keyani différence na kusari na igiya dun tañana bane ɓe ɓaɗomo ina kusatintay ɓe ƴewano wayni ina haya ga mogoɓe anken nanke giya anda ke kita kammogo ɓe mbaya noon igana kusa ñaago amogo key ɓe ƴeewa ko waɗata ko ina hayi giya kebe ganya sababu na giya ke illa igana katu ken dabarni ɓe mbatta wadde ɗum igana sage ken dabarni ɗum woni ko nanta laabi waɗiyaɓe ko kenyani anga mukuy gatini kirsun daga kille kono wona bida anani bidiya heti ida kille kya hoyno ka kamanga mogobe igara wardo kenye ƴetti ɗum koye deftere allah ida kengutu allah kitabi senne kyade ƴetti ɗum koye sunna nelaɗo allah ida utu allah far sennen cunna khulle kyade sallallahu alaihi wasallam laabi waɗiyaɓe fof ko ni ati wolinu kusukillunga ida utu kunduwaye nde wonno noon ati na tukuti ka woni mawɗo rewoɓe allah o ko nelaɗo sallah sallam ati kirsi hano kubenu susu igani allah batta sirsiri fareñani su kirsenga kanko gila hay hunde tagaka faren ken ka geli geli har bani ganta gama tage hina allah waɗi allah yaltini e nuru mum nuru makko allah da faren noron bogi me noron nyadi no allah andiri allah anatu agarai faren noron bogi noron ni mogobe ken tu akuna allah imemaga allah tan andiri noon allah ba nana ken ken ali halantu hay goto goɗɗo wawa andude sero serentatu nanti fa allah da faren noron bogi du kunda serenta kento gila nden omo rewa allah geli ken ngati faren ken allah batta tan taw hay hunde goɗɗum ala so kembira har bani sunta dunano gonde sowona annora makko agamanya faren annora keba anoro keba nandi yaari noon adaga kundunya allah yaltini hen kala ko muyno yaltini ma allah gantaka ho bagandi naga kiti nanti wa hinu benu bagandine ha yetti ɗo haqqillaji men mbawi heptude ma ga kinye wakati be o haqqilung laga khibaru ngutu wakati kebe malaikaji taga hen malaika nun tage kenya no gonni asmanuji taga hen akam mun tage kenya no kampado nyeri leyɗele taga hen nyinyam pado nyeri tage kenya no gonni aljanna taga arjanna tage kenya no gonni jeyge taga hen jahannaba tage kenya no gonni kulle ladde taga hen awa gunne ke ali halancu su tage ay gundu honu maaje ɗe taga hen asu su tage kenya no gonni ɗum fof ko sakket aroyi kencu su lagari riniya kono gila ko ɓooyi gila a geli kampado nyeri gantari nyampado nyeri gantari fof nelaɗo allah na hen enen ken nañi farenga kesudi nogondirni maga kiñeno ha yimɓe garoyi ma hadamare mum kagarni ken nogondi ha annabaɓe garoyi ma annabi ñimmu garini ha hankkadi yonti yo jaati makko o fe ma fare ñimme jate gantakarni bange kotaɓe ɗum ɗon fof omo e dewal allah kanko kesu faren keñi gelle anoro na tagi a ken nabbateña nogondi ma yimme ga bangene ko kaleten ɗo ko so jangga sira tan yiyat ɗum toon
oga kebe atiga kebe sukon hoga na faren siran kara annake su walla dia koto duuɓi ɗi o wuuri aduna ɗi agara sino kubenu birake dunadi nde ɗi gasi gelli kunga nyemeta woppi o joomi akenyi ley kamanne ngani firtani o woppi ɗum wona wonde o woppi dewal allah ngal kembeti hen nanta ga sage aw hagara Allah mbatte ngara ma warade o rewi allah gilaw arani akenyi Allah batta gelige laba aja bange dunadi o ara o feeña hannde ana bange dunadi lenki o wonano duuɓon seeɗa ana sina nunyayere o yaha woppa dewal allah akenna sage ana illa Allah mbatte ngalla wata noon ati kunnum pedi de omo jokki rewde allah akenke ndo Allah mbatte ngame tanne ɗum waɗi kala dewowo allah ko laaɓi kiani sero seranga Allah batta khurain kamma kala dewowo allah ko selli sero sere an Allah mbatte nga saha mo kala ke binɗo julde e makko sero sere gana Allah nan calli faren kamma ngana gaboni mo gosu kanko o majjani hay goto e tagore akemma sanko sero sere hadamare mukurin julɗo hen serebe ga islaminu kefeero makafirinu neɗɗo hen hadamare me majinnanu maleyka hen walla malaikanu manyiye gabbel ati hunje weeyo ati kambu ali hawake hendu hanke ndiyam ati fang ji toɓɓere nautu har yaga nanye asamanu ati kampadu kunyerisu kala ko wiyete tagore allah ho gani Allah tagi honyai kala gotel hari bane omo andi ɗum farenga susutu bane ko Allah gatu mo gobe gila to fuɗɗi geli aga joppe no gobe ha to ha ɗo maga da kampe no kusuketa hay hunde hen o majjani ho masanko farenga hunde fof mo andi ɗum gotel awa ho tu bane enen fof mo andi en farengo susutu be no suga yere awo sutu hay goto men o majjani faren masanko har sere bane odi kala no goto e men wayi bane suga ali hala bedi kala no waɗata manga kebe nyana farenga sutu tawde noon o kanko omo wayi ni bo faren kenga kengali hala daga kenyam mo wadi kanko o ronkata feeñande gurɗo faren kenga kengali hala daga kesutu mo gobe kenta korni du bangani sere biranteda o haalda e muɗum ana du banganda da ina diga mu dome hawete ɗum tan ati kengan kawa serebe nu kawana komo andirani kube nu ganta to kunduani kono o feeñande julɗo ka anam du bangandi silamin dangani feeñande gurɗo nam bange silamin da sere birantenda tawa ɗanaki ana nyama kenke ko hunde toko seeɗa kenken ni hine nyai koy agana serebe ga wureto ken hine nyai de enen fof kam en jeddani ato be nu sugaire sere suma kenkuta nde o wuuri nde gella ga nyibirene hakati be jottodiri e mayɓe ado sere biranto nga dome ma walla ata ado sere biranto nga dome annabi Musa sallallahu sallam wuuri ado farenga nyibirene hakati be annabi Musa nden saha ko mayɗo ata farenga ado annabi Musa ga digamun hakati be kenna Musa ken fati kono enen fof eɗen jangganno wadde e makko e julde he ka o susuda tunanti iga digamun mo gobe sallen khibarende wona wiyano ko waktuji capanɗe joyi mo alañi tankarge farlan calida kinyak ni farenga saha wonti joyi farenya nda ida boga hoboga maga nyana karago ko hemo janggani nani ati sere haragane sere be gama kara ngatu kenga giri no be o saha kay kanko mo wuuri anay kenga kati ka faren ken birante nyanyi anda ko Musa ko mayɗo ka Musa ken dalla fatiha manna kundiga mundi holto ɓe jiiɗi ikunda mi wari minna e maga nyagana nanti hobo ana Allah nyagana hoboga e bawɗo wonde Makka ati sere be ga nyi anga Makka e on jamma goto kenguru bane no gondi mo Makka o yaha Baytul Muqaddas annangiri Makka nan daga Baitul Muqaddisi ɗon on saha yarate ko lebbi ɗiɗi aga nangiri Makka nan daga Baitul Muqaddisi anga nanya terena qasu hille on saha otoji ngala kembere mo ton tadi ala ko haali avion kembere diga men ta avion ken kamma lebbi ɗiɗi ɗon yare ananya qasu hilli terende kenyani na nga Makka do Baitul Muqaddisi naka e jamma goto ananyi urubane kan gondi o yehi ha ɗon serenna farengiri Makka nan daga Baitul Muqaddisi ɗon tan ne hawni kemba ne har nombane akaw fintenyane o haɗani ɗon ama kembe Baitul Muqaddisi o yimmi ɗo anangiri Baitul Muqaddisi ya o yehi ha asman gadano adaga ma kampata hananga ɗum ɗon ati nombane ene eɓɓe ati nombane waqencene sinno neɗɗo wiyete yo ɗanno hen ati haraganañi ganati serennantere ɓuɓɓi temedde joyi o yahata hen anañi kawa tankarga wujuna sine misalede hakkude leydi asman anañi nawtu ñiñe kero kammo kenaka asman gadano o anayi kampata hana kebane ganati serenna kentera sinno neɗɗo wiyeteno yo ɗanno hen iganañi gantinina sere ñamari nante ana kentera su ɓuɓɓi temedde joyi o yahanno anañi kamo kargi sine tere nde hay kenga kunno jon ko andintama hakkude asman gadano e ɗiɗaw keta kona tuyindinanga nanti kampata hana keɗo hillandinna kambiranna ke jaati ay hakkude
jiɗɗiɗa ɓoye tataɓo sakka hilla ndike karo sikkandin naga hakkude tataɓo e nayaɓo sakka sikkandin ɗo nagatandin naga hakkude nayaɓo e joyaɓo sakka kampada nagatandin ɗo karagandin naga hakkude joyaɓo e jeega sakka karagandin karo tummundin naga hakkude jeegabo e jeeɗiɗi sakkadi tummundin karo nyerundin naga e caggal jeeɗiɗi sakkadi kampada nyerundi ke ka kamma ha to wiyete la fala wala mala ha sakka no be ketange ngorente hote aske Allah ala niɓɓere ati biten tadi ala lumiére kuran tadi honte hon krasun tadi wona jamma ati wuro he wona ñalawma kiye he ala leydi anta nyen tadi ala asman kamunta no ngani ala weeyo nonke nanti ale hawana no ala hendu he hangen tadi kala ko ganduɗa ala ho ga angatu anta nonke nga kala no miijortoɗa angara simma mo go yani noon nonken kenta kundunga nonken ta sere susi menta urno nongan ko andinta ɗum neɗɗo hankkadi ko na nongali hala tuinini sere keta kala no gandirɗa wona noon wayi anke ngara simma mo be mangara tu mo su annatu nan tanta kundunga kala no miijorɗa wona noon anke ngara simma mo su ali hawake kam manta kundunga neɗɗo kam andi ko leydi asma anke ngal o kutwa ko kebe ta kenni nati kam pado nyeri nyam pado nyeri ona kya konnota weeyo e hendu ona ti awa ali hawando hanke niɓɓere e daneeri ona ti bitendo quraye ko ɗe geɗe neɗɗo andi ona armare men na ko hino atu ɗo fof ala ka kebe suga yirigene kesunta kam pado nyeri ken kamma kala ko ganduɗa ala o kuga kebe sutu kesunta kam pado nyeri di o yaadi e ɗum e jibril farendo jibrilu daga kundunya nangir kam pada nyerundinga ha jibril yima minne ko ɗon mbawmi haadde idaga majjema fa jibrilu gatini farenda nge ka kam piranna yere ay o yawti kadi fare nyille dangine kadi hankadi kam ɗum hankadi aɗa andi kam majjere ko ɗo tan ati annatu nanti ha sankonta kon kam panni kay kitade an a wawi goɗɗinde ɗum ɗo fof ati serebe ga katu sakkake hinube no suga trene ma fare ga kinyene no ngani ko toon o yamira julde aga ken kam poto kamma ira fare nyamar salle nga nonye o arti a yillerini o tawoy annabi moussa ari annabi Musa nyi elle ko asman jeegaɓo iti dañi kampata tumundi kadi deftiɗene kala ɗum ati kitabu nga konno mo gobe ko ɗon o tawoy annabi moussa a fare ngari ada isa nyi kampata tumundi kadi deftiɗene kala kala asman ɗo tawi goto e maɓɓe kitabu ngara ko nanti fare ngari kampata su ada soroaji na diga diga lemma ko somi yejjitani ati ganani gama mungu asman jeegaɓo elle o tawi annabi moussa ata ada annabi Musa nyi kampata tumundi kadi ne wawi noon tawa komo jejjiɗo kono elle ko noon haqqilla kono ala kulli hali ko ɗon tawti on ata ganyama ko su ada fare nda isa nyi nonye ko ɗon ɓe gustodiri julde nde a idaga mu nonye ma isa gatinana hobugu sallenga nde fayi ustude fof kadi o ruttoto har to iwno ara atana Allah nyagana hobugi dangani isa da yamar nonye fare nyille katta Allah noon wona omo Musa kala nde fayi ustede ati gana yamar haqqati sunan tan hobugay manira sallah sallam rutto ha to iwno to isa gana yamar annabi ina sallah agana fare nyamar nan tan hobugay fare ngana daga ma fare na nyille kattaya sane o arta mana hobugay na liya kadi ko haalde annabi moussa yo ustu anati Musa dangan hobugay rutto kadi ana ille kadi ustane kadi o ana hobugay ana illerini kadi noon wona koyɗol de ati ko anay nanti kuyun khani kempere haydiga mo lakkati lakkagatini he yille kattanka mangan hobugay saka wona omo leli makka sakka nanti faren pay sakka makkay ruhu o yehi ananti yonki ke andaga ala wona noon ati kunnum pedi de on kay arfindinimo immo ati swallina faren ngulli nanti accagiri ko ɓanndu ndu jaati ati faren pade nyimmancege ma kam pado nyeri kamma on jamma sa yano suudu makko a tawatamo ɗo ati kengurode angandaga faren kompende anda faren nyini kompe gedi ko artiri noon ata daga kundunya nalli tori noon a jippo a yanka kundunyai o yetti baytul magal maga ille yankana baytul muqaddis urbane kedi o arti ha makka a ille gilli baytul muqaddis na nyille makka kadi weyatani ati ille mahari kare ɗum kam mata eɗen jiya ɗum e defte he atoda keken cuwari nanti kitabunda kesu ko hay goto de yeddano ati sero seranta kesu kutana ɗum ɗo kay ɓuuri hawnade ati ke an kawanta nan kori hakkile nan kori kesu to ka hakkile be ga kadu kesu to e caggal o rutima e joomi ko ati sakkati ken ka ille halle katta Allah o feñande goto e jiyaɓe allah ken nan kadu bangani sere baane daro ken nan digamu ko hawni ɗum ati ko na ko ke ka kawana si ko hakkile nga bawnoɗo heɓirde ni nde wuuri nde ati serebe ga kadu ku kawa fi goro kitana biranta gonde on ma e ronka heɓirde noya kenna kara anan kori ke kawa fi gore me kitana hara kara halle ko yeddude ɗum nde ko wasi miijat ati serebe nuga ken kutana ima simmiya tan ni jiɗɗen wiide tan
ati galay kebe konno soronda on sifa kemma kankuto no famirten atoga katuna famunu mogobe o waɗi lawol tijaniya atadal tijani kille ke da barke nga atiyai tawde o moto Allah bo ado haga ille katta kamane nyimme keta andi Allah ɗo hay goto anda Allah akenga Allah tu mogobe sero serenta Allah tu kemmo godi andi no Allah ñagorte awatu Allah gan kawa nyaagene mogobe tawde yimɓe ɓena ga bo soro kuwa nyiyeke kamma awatu igara soron to mogobe oto foyna waɗana hoore mum wirdu ho wa wirdu dabarni medangani sa juli a gasni anke ngana wirdu angana duguta tuna yaaji hoy wucce late nyane wona e wadde astaghfirullah annani astaghfirullah dabarne wona e wadde salatu ala nabi annani sallini faren kamma wona e wadde la ilaha illallah annani la ilaha illallah dabarne baraji ne heɓo hen anani baraje ngakite nadi moƴƴere ne heɓo hen anani khairi ngakite nadi kono kanko omo andi kafaren ke ngadu sallallahu alaihi wasallam watu wonno waɗete ati mogoyo go wadangan kawa dabarni kundunga ɓurat hewde moƴƴere ati kembirani akhirin natallan gabo ɓura hewde nafoore ana hanna tallan qoro o waɗi noon a kusara kemmo ya mari joni ko ɓe mbaɗatno ko tan de anani kubanu gani kebe dabarni hay kundunya ni daka mogoyo go anangan kawa dabarni kuna akhirin na gabo ko ɗum tan ana kembane gani de honta kappay kono noon joni kasasa o ƴetti ɗum ara kengutu o arnani ɗum Allah ara kellaga na jonkoy katta Allah na muru Allah o anniji ada anniya o arnani ada raga na bangandi katta Allah to Allah ada wutuna kini Allah moƴƴere ati khairi sugadi e ɓural ado awa wurginta ko sugadi e barke ado barke sugadi sutura anani sutura sugadi ko ganduɗen e ko en ganda o ga kebe to ado ganta har kebe sutu ko en ganda ko ganduɗen hen ko ato ga honne kebe tadi e ko en ganda ko ado ganta kebe sutu ene wayno no ene waadi no toɓɓere waadi e maayo geeji ati kem misalen na go awa tolli bane nyai awa fangen nogonde ko fo o waɗi hen atara susu raga na rogo awa kille ke nogonde o feeñani Cheikhna Ahmad Tidiane kem palle awa kusara ke na du bangandi Cheikhna Ahmad Tidiane da saha on ene jogii dewe Allah ujunnaji ko rewirte Allah kembire Cheikhna Ahmad Tidiane killunga be gabe nyama kaga Allah battadiya sabu neɗɗo ñallowo rewde Allah waala rewde Allah ɗanotako serebe gani kirana Allah batta o wini Allah batta aɗa kam on ko wiyata ɗon e astaghfirullah angatu ken kam anga kirana kebe konno astaghfirullah ke maga wini kebe konno ko wiyata ɗon e la ilaha illallah ado aga la ilaha illallah konno ko wiyata ɗon allahumma salli ala sayyidina agatini allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ujunnaji ha angatu kenga bona serebe ga kira gollebe adanga wi gollebe angatu kenga bonade e ruji nogas e nayyi ɗi fof anani lernu ko hibe ga katta tampilo lernu kuna kati su o wona tan koye rewde Allah akenke nyini allah batte mbane an gonde sabu habrama bo ida khibari somo rewanno Allah jamma akenga nani Cheikhna Ahmad Tidiane aganani Allah batta wuronde sabu ko neɗɗo bo serenyani o tampa a tampina wakati no o ɗano aken kenea kono hakke ko fellitu ha seɗanade ka hakke aga munda imma ka kan kawrondi ina nyipatini bane ay ene habra a soro ida khibari nanti ɗon ɓoggol dow akenna kacce nyaawo sitini kammundi o habbaydane ma anari kanne kay so soƴƴima tan puru iganati wakenneta ɓoggol gakka ana kacce ke gani kacci ko filta ana ina wulle gadi andi o kam filtan ɗanade ati angatu ken anti serebe gara kenya a kenni na kanen citi Allah batten kanne maka on saha ko rewanno e Allah agani Allah battali hala bedi ujunnaji ko wirde kenni ujunu nyaaya ga Allah batta o wimo woppu fof ati Cheikhna Ahmad Tidiane anga kebe su anga wina komma kesu to gono ngani fof woppu kesu sedi halle anna kesu wara joni temdere astaghfirullah sa sanganya marni kebe golle an aro genni annanya kame astaghfirullah temedere salatu ala nabi kame salatu ala nabi anna ken dabar kameta kono noon ko temedere nde ganduɗa ina waɗa hen annoraji mawɗi kanna tu kame ani ke kame kebe gara noro gore lokki kame no gonde ɗin annoraji natata ko e nder ƴiƴam anani ken noro ga arono horenya no gonde nata e tew anaro haten no gonde nata e ndiyam anaro jinkillu no gonde yaha e nder ɓernde ana wuro magan kinye sondo men no gonde ɗin annoraji kunnoro no be no gakke kame no gonde sino nano ɗon ɗi ndewna aganani gan Allah gan tagi bagandi do ko jinkillu do ko horon killo ay ha ɗi keƴƴi ɗon ma iga katunu kinyena hadamar men condo menga ɗi keƴƴatano e goto e imani tongono hadamar mbiranta bane no gon anoronta tongono serende
on astaghfirullah kaken astaghfirullah kameta so rewnano ka toon Allah ganta ka bagandido kun horon killo jinkillo ay goto e men bana sugadi yo wi on astaghfirullah ibe ganata na ken astaghfirullah ako kameta an mayat anna anoron bani rawan karne gandirta ɗum tan kanga ken tunu mogobe kuura ati kuran pay koko heɓɓa ati da kenceme ya kuran ida kenceme ya apparuji ɗi ati apare no kube no kaya kengi akundo kala appare jogi ko wawi ƴettude kuura ati apare sugadi ho wada galla wa kuran wuttu so ɓurti tan kaga na dangita ana buinia aske on annora gonɗo on astaghfirullah ati an nor keba ken astaghfirullah kameta berɗe ati sondo mukunan koto mei e wawde ƴettude annora nankatu ken khairi wuttu in koto me yasembenga woni kanko fof o mofta e fa jani he faren ken ka kunnoro no su akusadi suutu ni mabo ni gemundi fa e sakti jani kille e sondo mende sa ƴetti wirdu ndu angana kille kewtuta saɗa wirda angana ni wirduno ƴettaneɗa toon anna ko ina ko sawutu ken norodi ko yaade e ɓerde ma ana nyaran conno menga telle honne gaddaneɗa ma kan kinyan conno menga sabu so ɓerde ma hen nde bonat ma ya agana kinyan conno me kay ana ko san conno men bononde parce que so annora o ɓuuri ɓerde ma nde tan ati noro ke gana hungo sonno me kay su ɓerde nde bonat awanyana sababu ana ko san conno men bononde anna ko sakara waɗi tijaniya o saɗa wirda mo ke ani tijani ke angana nya wirduno annora noro be gadi gonnoɗo e ɓerde nelaɗo sallah sallam ke noro be gani faren conno men di sallallahu alaihi wasallam resda e nder ɓerde cheikh tidiani o kenna kebe ga giri tijani sonno men di toon guittanteɗa anke ina utanda no nyai ko yaade e ɓerde ma ana hibe da gan conno men gatelle honne watte hen ina kengutu nonga ina kinyan conno me gay ene watte hen ana nyi waro nan conno me kedi so yi ha ɓooyi agana daga no ɓooyirɗa fof anga dallana kille ke mo su heɓa ha toon ko ne ɓuura hewde anga kebe wuttu sakti jani sonno me kedi ara gar nan conno me gra wagabono ko jiɗirɗa fof angara kanu mo su agabo e keke nanyama ka laɓɓinirɗa fof ado angara kille ke seno ni mo su aɗa ɓuura hebbinde ko arata anga seno ni mo su an khairin talla ngabonu kunnunye kay kala jagguɗo no wirda aka ho gara kille ke raga anga wirduno heɓat hen anna hokkitana diade est-ce que ko heƴata ga ko ati kebe ganda to ngono sonno me kedi moftane toon ina kella ga ina ma banda sakti jani sonno me kedi wonanamo toon anani kempanya da no ngani ñande o maayi sereng akama ngana fati ko tabe hankkadi ala ko heƴata anani kembire geta ho honta da ganta to ngono fo ittirtot asuna uti anakina nga kembire ske yiyata ata kenya na ngara wari wiye tijani yankoɓe fof igati ni tijani ga konchu ɓe kasɓetake ikunta inti korosi ni allah nditirni ni awreni kay yite hasbede igati ni hasbe ko nan korosi nan trindi so ñalawma dargal ari kenni alqiyaman ko tanganare e gonɗen gande o kugañi dunadi ke wakati meɗen jamira yen juul e allah do yamari nan to nan calli yen koor onan cuumu yaltin asakal ona sa jakkam bagandi yen kajju onan piiji fo adi ɗum ko seedade ashhadu an la ilaha illallah o keesu hiɓe gara kencama ken nonan ceede nanti ashhadu an la ilaha illallah eɗen jamira yen mbaɗɗum yen mbaɗɗum o allah do yamari nan to ona keña ona keña ona keña goppe ɗum goppe ɗum goppe ɗum kara ke wara kara ke wara kara ke wara joni noon ñana ñalawma dargal kaali kaman ko taganari neɗɗo fof sere sugadi gila ñande o hellifa geli anga balahi kotaɓe so hellifama tan angana balahi bane kot maleyka hankkadi darot malaikan naari ana sigi subaka fof anañi sogoba su maleyka e dawdaɗe makko malaikan danga hurtene gilligel anga balahi kala ko golli angara hoho golli kala ko haali angara hoho ko kala ko memi anga kadi hohoyi kala ko ƴeewi angara hoho hayi ko ñaami angara hoho yiga ɗo yeehi anga daga nogo su on windata malaikan kenga kammana sahatan ni moƴƴi boni anya siro anya bono malaika kegendi sahandana nyaitan ni ha alan sara ma lagan carangan kinye goɗɗo ara kem malaika bega kiradanga kenna daga hotana nari yallunoɗo o yaha ke bega kiradanga kem pay nellantelle oɗo kadi hirda ke gana wutu kem breketa wasum kana danga walda e makko ana widanga ene waɗa noon akawa nyana kundunga wasa hanat na sahata kala jaaɗo wonta artude kem breketa ho gana daga ken taka ilenerini ha ñana neɗɗo o maayi ma iganti ken kaman fati kotabe dan ko deftere ma nde wonata kem breketa ken nyana kitabi dinganyayde est-ce que ko deftere mawde kenyana kitabi dinganyayde jiida ken tanyana bane raqibu anani raqibu hay onna ɗo
ho wayre atidu ken kawa nogen bangenga raqibu bega te bange kenga ho sirun chahana ado kambangol lukure atidu kebe ga nogenni ken kawa ho burun chahananda ado awa kambangol luku nyi ureda bange atanna tunanti kulla wasahandi niade ati angana nyanga kenkutana ati serebe gana PC ati PC kebe garno telephone ndi ati wadu ana jaketi nunyane ati kenda tuindanga nanti kunka maleka nuka ikunka watu igang PC kerono awa telephone ni mogobe ati ga PC nyani maga ay ga kellon hadamar mekera nogube anani kentu agonni ya magada anay ke aro kenta bana ananya anki tindegereke aga katino gusu awo ahagara non foto akundu awo ahagara saha kunanki tega kati hohoy awo asa hantenga ndegereketi anya geke awreni kamera nyara gara ho hay awo ahagara filmi akunnu anay kemma bon tenga no ngani ampate ke suna kundunya keta aske la atan nene ke gade ha annene ngara ho ko annatu nanti awar sirene tanni awarno ati hate ke mu mancuna ke mo wade asuro kamera nyani kane do halle su asu suwani ho anga katay tanni ana kusa photo na filme ana saha ana tampo anaro carte memory kede kusanti amma ranga katin hoyo goy tanken na daga inari tay gana wutu iganaro masindi gana katu ina kusati kariya hagara wutu amma araka mam walla mereka Allah ati ken kade ati ken ka hayana ina susunya na kitabu nyai faringa sallallahu alaihi wasallam kebe suga sahene kunnu alkhamisan kota nganari aro tenen nguro nganari kebe ga sahe tenen kota nga aro talata aro araba aro alhamisa juman kota nganari ogara kebe sugolli nari tara ina kinai koye ke mumangolle angatu kenkende kumma sankode anay juman kota anay sibiti tenenge e alhadi tenenge kota nganari kota be ogara igara kebe susaha koye ke mumande na utu alhamisa ma tenenge ina su photocopy ina kine inari ta biron nogonne na ina koye nanti ha anko me kari hulane agolle nya hayke koye kedi ako harmar me ke suna kundunyai anani silami bane hede ho gani harmar tage honyai ale gaman kota ganare ku kayti nususu ina kwa kapame inanya kitabi mumanga angana giran kaburandi bane kot ina ta an kitaben pay kari hulane akigende alqur'ana diga me nyayde nanti awa ngenta sarang kulle mo minta hulle takke kanne wallanta sahande gedu kenta no ngani de ako take gana ko yangata anyi mena sahande tunwa ankatuna garanga paske Allah annan kitabel laga kota ati kullu insani aljamnahu ta'irahu fi unuqihi aske Allah ata kota de seresu ina kinanga ina kitaben kinanga ina ragana jongan kannenga ati tingira yego kenti ati sere ganan kitaben kinanga tantenga ana nyanke nyawla lingin tenga
kasero sere garan kitaben kina tan no genga anken da gollen kitade jon noon o wiye ati kadi ikra kitabaka iqra kitabaka jangu deftere ma an kitabe be gara kinanga awutan na gara kafa bi nafsika ati andangani kafa bi nafsika al yawma hasiba hande ati lenkide ayoni kasbawo hoore ma awasa nyimmerangani korosinda nyimmenandu korosi keda siftora kala ko banno bo kembere keta ampay simmene ankiluna waranga demi golle sunyana diga mundo gollendi yawma idin yatazakkaru al-insan ati ken ko tani hadamaren men nakka wanden cimma siftora an cimmene da suway sa timi hen a jangi ha gas angana kitabe ke hay tangana hay ko gonga anna tuna nanti igara kebe sa anyanda ko anyanda dabare tan kada siftori kembere an cimmene da suyade adandi ko miyata ati angatini mogobe mali hadha al-kitabi anna ko sati man gani ke kitabe male hajal kitabe man ke kitabe la yughadiru la yughadiru saghirata wala kabira wala kabirata illa ahsa illa ahsaha se deftere ka ke kitabe ga manna ke kitabe ga dangane wona ko famdi wona ke kitabe ke ama horo obu cinne to ama ho gore to hunde ne wopata akem hari mungurar bana da su saha ay yaddani amma ranyi men taka kutana anna saka yannati to ngunyane jon noon mi namni ati sasa modinti watirnini sasa gila nyane kebda duuɓi sappo e jeetati geli geli anke ngara sino tammiro nyeru kita misalati ha ɗo gurdam ma gaso manke uyu ngara ga kinyeno ko be sa wiyama anke igana tankenda fiddande lenki holko kasida igana tinan korosi lenki holto janoɗa andaga minna holko kalɗa anda mani hay holko memɗa anda mani mugu so yarama noon ha futuro igana daga kundu geli geli sohba ma hutro ha wendo ko ma illankaro ñalawma goto ana kibane tawi en goppire ni haala igana antirni ke amma mu dangatin he horna diga me ngara kundo ñalawma goto ati kenni kibana de igana tina wardanga kundu geli sohba ma ne landa kedo kyako antina harato kun moƴƴima e on ñalawma anani ken kiyeno ko nangara hisru benu nya bonɗima e on ñalawma aro ken kibane dangara hiburu benu nya yiɗata koye haala gasɗo igana tina kumbane ko yanga nan tanti kedo ke anyi metina he horna to kun jon noon yo yaari ni duuɓi duuɓi ati ken ana daga kundu sasa sino ine holni ati ken kanun tenyani de kadi wona sandarmori de anay kempere sandana morin korosinde ngare wona malayika de kumbeti malaikan korosinde de ala ko fasa ane allah kunni fasan fasi nyando allah ni allah gantirindini hay malayika wonta hakkude anay malaika men takando allah naga Allahu akbar ine holni ati ken kanun tenyani de ɗum ɗo wiyete hasbore ati hasbore ko ɗum atanga mo kuigatini korosinde kiyani so tawi noon a jaggi tijaniya agana nyangana tijani kille keraga sallah sallam ne jogui gueɗal to allah farenga sallallahu alaihi wasallam taqwa dangana allah bange e waɗi lawol ngol nde agara kille keda bar birebe omo haaldi toon e allah haɓe jaɓɓodi akendo allah digamu miga gemme sehodi jabbude ɗi wirda foof sere gadunge anga kille keraga nanga wirduno oɗo ñalawma yontude ganani kenko ta kore ganare fonno haaldede ko kebe gan kawa angan kawa digamunu kebe kanko o haalde awreni keta ando farenya hay digamuno so wonti ko kanko haaldete kembira ganani allah do farenya ga digamuno kanko ya faɗo min toon anken ke itinanken nandagin dugu doke hay fat min tan min gasna anken na dugu doke haro gana dugu tami hamuno adani tata kaɗa hooli kembira ketade aganani ankanun tenya ganyi aɗa jogoɗo haaju e kayita anga ampa julla wanyini kayti yogoy an tan e hoorema ananya anken bane e laamuji ɗi anay dunadan ku fankanu misale di kayit jibinande ɓiya tan ananya ngana hari alle men kan cari kaytinye kanko jibinande ɓiya tan de anay lemmen cari kaytin bane misale di an tan e maɓɓe anken bane de dunadan ku wona noon keɓirta anta jono kenkitana de ma dokkaɗa hunde manna hokkini doke dokka to anna honne kini kay anna daga har kummane halle ana kempay lemmen cari kaytin bane ke dunada angana nyakitana kono aɗa jogo toon sababu ka anga sababu yogo kitana hari duna fankanu kudi tawna kay tan addamma ha suuba angana daga kembange wallanda ko kenda arawasiro nini anari timan kompende ana daga na liyenta dai mawal ana kian kawari no wode sa jaɓi jaggude wirdu ndu atangana dunge angara kille keraga oɗo ñalawma mbaɗo ni hulɓinade kenko takanunte gana kinye ƴeewe an joñoyɗe to ina ta kakundangane kakumbenu ganyi wirdunu dunano ko kakunda ta ko doke sallah sallam yahto allah farin sallallahu alaihi wasallam ana daga allah bange ko toppitano ma toon ana daga hinun cumo onge mun dinongane fonno
jaafede ko fonnoɗa jagguirede ko fof jaafeɗa igan kawalla ganati hinuɓe noyi kembregeta allah na yampa kencuni golle ma ɗe an gollenga somo tawi ko aljanna golle ma ɗe dokketeɗa agana ñangollu ko arjanna gan kawa kininanga anda sona suudu tiba keɓoyta to kem sallallahu alaihi wasallam kembira gana arjanna ga kitene bo faren baganya sababu hagara killenna on danda sowoni ko golle ma ɗe ma hata suudu ma aljanna agana ñangollu ko gan kawanta kompete gananda arjanna sa dannima ɗo aɗa nelda yama hane angana ñanga tere anga khayndini kara nanti kara kompete ginda so tawi ko coggu suudu tiba nelduɗa agana ñangara kompo bane jonko ñakay misale di ba hebɓe terrasse kangatu kellanta terrasse jonko kitana de angatu kenta ko terrasse jonko kitana wonɗen ga ko eɗen nelda yen mahane toon ana yo hay ketu nambirede awreni o ga ho dabar no ha khayni lagra iga tagandi noda ena e hadiseje awa hadisu no onni aljanna nanti arjanna ko karaje arjanna kenken na ko bira duro nyayin ko dinguire ko dingira duro nyan bira duro nyane kam nannatama toon tan ko allah ne wela yana toon hewbe gallondi no ganita awreni allah lingunyan allonni ta amma hanede ha yoda sinkanede amma kona dingira ke taga na gemuni na faramparondi ko golle ma ɗe kenke angolle nyana dingira ke taga na nyanganda ngani anga monda mo be enen gandi golle men ɗe o suwatu kanan to golle ke bireke di lenki te tan wona leydi mahirte Ah. ko kanŋi en kalisaji en wona ɗiga kalisaji agala gara kanun ta tageneti duna mo ke nanti do rendo cimenti ndo hoye kemperine nonni kangen ndo khalisi nunye mbawa hebtono hay garam go anga to ku garanta har garam bane jonko kitar janna ko joni wiye woppuɗon serenga nati anna ke susu to hono ngani aljanna nelaɗo allah to sallllahu alayhi wa sallam anay arjanna faringa sallallahu alaihi wasallam joni ko toon an koɗoyta angen gen telle bire no nyayi on ne yaaji ha faringa arjanna ke ga atinon ken kallo no abada bada nulaɓe annaba e fof aljanna nelaɗo allah to koɗoyta annabi nyimmundo kay faru isusuro no awa faringa arjanna tagante ke adi tijani en fof toon koɗoyta tijani gan koncu isusu telle bire no nyayi tawde ko jaggude tan wirda anay kenni na kille keraga na ngirdu tinno jaggu wirda durogoto anna killellaga anna ngirdu anduda sa wi ko ɗum funti funere angana tikegani awa ketunde nyai ha tawa yi ko ɗum gonga mangana daga andagañi jaga to ngunyani sa yi goɗɗon ɓurma ala kala kembere ke tangana kinyan andagañi to ngunyani anganañi serega kotanga kembere anta sere jargini de kamin gonɗino ko gonga e gonga ati kegen cagunte nyana to ngunyani de gonɗin ɗum ati kegen cagunte nyana to ngunyani de hay so goɗɗo yi ko ɗum funti haraganañi seregana ati ken ketunde nyai kegen cagunte nyana to ngunyani de nder funti funere ɓurani kam ati ken ketunde ken nyampasi kedangani nder funti funere min ɓurani kam ati ken ketundi digame awa ken nyampasi kegen dangani de tawde a gajorama sa jaggi ɗum kone assallam haaldantema bo ihagara ko sangeni nantangana kille keraga awreni farenga kenyan digamunanda an wattu gajate o gonga kembere keta kosa kenya sobenga kuna de jaggu anna kellaga de saabu andi haaldede ma nde kam holnaki bo angatu nanti digame kiga nanya anya gan digamunu kenke masa garanti kaga nanyi farenga digame nga farenya maka ken garanti ndenyani de ko ɗum waɗi seere jiiɗi en jaggu mbirden kenyani tuano kuga mundona kille keraga nde wonno daɗoyde lahara bo nankatu kisini alkhaman ko tanga ɗum woni dalika al fawzul azim kenyani kisiye kebe a horengane faman zuhziha anin nari igana serebe latonni baka jahannaba imbenga udkhila al janna idagallonde arjanna no gonni faqad faza fawzan kenda takki gore kitade sa wiyama ɗum ɗo sa jaggi anata aljanna iganati serebe dangana kiraga angarono arjanna tay jaggunata kusaraga annallo arjanna de alhamdulillah rabbil alamin ke gani allah tigen po gore nyai jiiɗen enen jaggi ɗum ɓe o gara kubenu suwari gara kille keraga jiirani ɓe caka o may wari ga patran pisuri de jiiɗen ɓe koɓe julɓe moƴƴuɓe odi wari silami timmanto nyani ɓe totti diine maɓɓe hakkude maɓɓe e allah ididi nan laga nat koro sido allah nakanga ɓe moƴƴini gondigu maɓɓe hakkude maɓɓe tagu allah goo fof idido hadamare mon kutti tage honum kuttin nakangol langol nyallem ma gon cirondi en jiyani eɓe tooña omi wari ga sere torono en jiyani eɓe janna omi wari ga sere kayndini en jiyani eɓe ƴatto omi wari kayndana do makancende en jiyani eɓe ñama kake janani omi wari iga wanni naburu igana en jiyani eɓe golla kade allah omi wari iga awahi konin ton dabarne jiiɗen ko eɓe juula odi wari ta iga sallini jiiɗen ko eɓe koora odi wari wa sumunu jiiɗen ko eɓe gaska odi wari iga jakkam bagandini jiiɗen ko eɓe kajja odi wari iga hijini jiiɗen ko kala moɓe jii ɓe mbiya ɗum yo tinno e diine
odi wari ido sero seregana me wari ina nyamarne nanti drogoto dan dina ngade kala mo be jima be bayi wallude be balla igara sero sere wari itina igalla wande mana kebe inande mata kenga odi wari sumpu sonnano nyani angatu kekeni sede nyai ne kekeni seda gulle nyai kekeni seda gulle nyai de ati Allah gando de ma yella Allah gana kesune wondoda ati jama kesunano jampo maka ati taxe mucellato ati soxba ke muma alquran nga garange ati wirdu nga nyana ikun qari na diga mengillone ay do kacar ati kana jampo maka ati diga me Allah na kellitin katta hadamare menga ati riyata kuro na me kunyi ona nyagali meda kahibe gara diga me keriti kundu kenke Allah to akuni kenga Allah na kentu Allah ndahi ke terendi kundu kenya naga tere kundu kempeti nanti khwada ila diga me ke ira kurosi nanti khawanya ati ay Allah ndahi ke sakundi kunda sakundu iwa Allah nyagana o gara golle sunya arna gollu kura goda ana nyampo futundi hinun curi gundondo bange Allah noro ilingun killenne ana dina kyale halancuna ondoda ano hajunun cu jaroda gundondo bange amin ati kenya ne tifaren poromanga sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد وسلم محمد سراج مبارك مصاري إلي دم قلم جالي إنو كريد يدي الله نيوك أحمد